Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Haray en hewtii ɗo hannde ka Laawol Kisal yewtugol jokkito e vidéoji men ɗi fuɗɗinoɗen ñannden ni. Haray inchallah, en yewtay ɗo toɓɓe, kono en anndintinay taw ko yewtunoɗen e vidéoji men feƴƴuɗi ɗin. En yewtuno toɓɓe himmuɗe fii needi koy paykoy. Faydi, en sennduno fii needi ndin pecce ɗiɗi. Feccere aranere nde yewtuɗen fii ko atii ɓiɗɗo on heɓaade. Ɗum non yewtuɗen toɓɓere aranere nden, wonnema si goɗɗo wonay ne'oowo, o ne'ay wonkii makko kin taho. O eto haa o waawa ki. Si o waawi wonkii makko kin, no hasii ka o waawa wonkii ne'ugol ɓiɗɗo makko on. Yewtuɗen toɓɓere ɗimmere nden, innuɗen wondema suɓagol ɓeyngu maa suɓagol moodi no battina e ɓiɗɗo on si o jippinoyaama. Innuɗen toɓɓere tataɓere nden wondema du'agol du'a avant de nanngugol fii heɓugol ɓiɗɗo, miijitagol, annda, tasko ko honno faaliraa ɓiɗɗo, du'o toro Alla ballal, ɗum kadi no battinoya e ɓiɗɗo on si o jibinaama. Innuɗen sakkitorde mum wondema si sonnaajo wonii sowiiɗo, no woodi piiji buy ko watta ɗon ko tawata battinay e ɓiɗɗo on si o jibinaama. Ɗee toɓɓe ɗo fof ko toɓɓe atiiɗe boobo on jibineede. Jooni non en yewtay si boobo on jibinaama, ko tawata piiji ɗe himmuɗi no ɗon kadi ɗi tawata battinoya e needi ɓiɗɗo on si o janɗoyi, ma battina e makko kisan kisan, ma piiji goo batti yaltitoyi wo say o heɓoyi duuɓi 18 haa ka Alla waɗi o feƴƴinoyi. O woodi goɗɗum no fuɗɗo ma ka ngurndan ma, ka fuɗɗoode ngurndan ma, yaltitoya plus tard, say heɓuɗa 40 ans. Donc, haray ka boobo on jibinaa ɗon, ko huyre heccere. Kono piiji buy no ɗon ko tawata si neeneejo on ma baabaajo on faami fii mum, o waaway améliorer needi makko ndin plus tard. Haray non no tawa toɓɓere nde yewteten aranere nden, si boobo on jibinaama, en yewtata ɗo fii ko honɗum boobo on waɗante, dennaboo makko ma ɗuma, ɗum karamokooɓe ƴellitiiɓe en e ganndal yewtii ɗum, yewtitike. Donc, haray no woodi vidéoji e defte e karamokooɓe annduɓe fii mum. Ko toɓɓe ɗe woowaaka yewteede fii mum, min mi yewtata ɗo. No tawa toɓɓere aranere ɗo nde mi yewtata, wondema ko honɗum haqqil men kin jogii o boobo. En anndi tagaaɗo no heɓa piiji buy. En anndi tagaaɗo ka hoore leydi ɗo, Alla okki mo piiji ɗin fof, tagani neɗɗo on piiji ɗin fof, tagani en leɗɗe, o tagani en caaɗi, o tagani en kulle, o tagani en hay kulle ɗe ne'eten ka cuuɗi, wano ñaari, wano bare, wano gerto, wano ko nanndi e mum, wano nagge, wano be'i ma baali, e kala ko nanndi e ɗum. Ko honɗum ɗum ɗon fof ko tagiraa ko fii men. Kono si Alla ƴettii kadi ɓiɗɗo, okkii en, lanndoɗen hoore men, lannditoɗen hoore men, ko honɗum jonniraɗen o ɓiɗɗo. Ɓay en anndi kulle ɗen e daabeeji ɗin ko Alla tagi ɗi, waɗi ɗum e service men. Kono ɓiɗɗo on, est-ce que ko Alla jonniri en mo ko fii yo wonan en ka service men? En anndi Aya on ka Qur'ana wiɗo, "Wa ma khuliqtul jinna wal insa illa liya'buduni." Mi tagirali jinna e yimɓe si wona yo ɓe rewa. Ko neɗɗo on tagira objectif on ko goto pet, unique. Ko dewal Allah pet neɗɗo tagira. Donc, kala jibinanaɗo bobo, yo andu ko kalifu. Na offre. Wona dokkal. Allah okkamo o bobo yo jogitomo. Ko kalifu Allah jonnimo, o nattay kalifu on. Ma jon kalifu on aranay mo. On sumati jon kalifu on landitomo ko honno o jogorno o kalifu. Ɓiɓɓe ɓen, ko kalifu mawɓe maɓɓe ɓen. Fodde kala hiɓe wuuri ka hoore leydi ɗo, ɓe landitorte on kalifu. So yi hadis nelaɗo on no yewti e mum ko la pos. Inni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kala e mon ko ngaynako, e kala ngaynako landitote e ko ayninano ko. Ɗum ɗo no holli wondema jeyal ɓiɗɗo wona no jeyirten ɗon kolloy koye Allah okki en koye. O ɗo ko ne'eteɗo. Donc, ko yen yango ne'en mo fiyo wonu rewowo Allah. Kala ko wakkilaniɗa ɓiɗɗo ma ka hoore leydi ɗo, sa ne'ali mo ha o woni rewowo Allah, andu kalifu mo halfinaɗa on bonirima. E kadi jon kalifu on landitoytoma ko on joɗaninoɗa ha kalifu mo halfinima on bonirima. Donc, aray andu to ɗum ɗon. Timo kala andi wondema ɓiɗɗo ko kalifu, o wattana yila. Par ce que o etoto o sabbo ka jon kalifu on tawa mo. O joɗota ko ha ɗum bona. Ko on non gerdaten fiita on kalifu bonire, ko yen ne'u ɓiɗɗo on needi moƴƴiri, ndi tawata nelaɗo on no yamiri, ndi tawata Allahu subhanahu wa ta'ala ko ndi yamiri en yen ne'u ɓiɗɗo on. Technique ji no ɓiɗɗo ne'irte, ɗum no woodi. Yiltitoɗen e karamokoɓe ɓen, yiltitoɗen e bindi ɗin jangen. Ne'ugol ɓiɗɗo ko métier, ko métier à part entière, ko métier janganteɗo. Sabu na mo ne'aki, ne'ata. Mo ala hunde okkatande. Si an tigi a anda no ne'irte, a ne'aki, andu a ne'ata ɓiɗɗo. Donc, kala wonɗo mawɗo, pay koye, kala marɗo responsabilité ne'ugol ɓiɓɓe, yo andutu wondema o heɓi kalifu. Si o jangali, o andino on kalifu jogorte, o yahay o tawoya Allah, Allah landitomo fi kalifu on. Alay, no tawa e mum toɓɓere nde mi hikkitata ɗo, ko wondema ɓiɗɗo on ko tagaɗo. Mo tawi Allahu subhanahu wa ta'ala on daali, "Wa laqad karramna bani Adam." Gondi men teddini neɗɗanke. Bobo na fi ko bobo hen, mais bobo ko teddinte ɗum. O teddinire sabu ko neɗɗanke. Sabu na sa teddinali ɓiɗɗo on, andinɗamo ko woni teddungal. Kanko tigi jonnuɗamo teddungal ngal Allah jonnitimo ngal. O, mo ala hunde okkatande. Si goɗɗo teddali, o teddinta. Kala nde yiwɗa tedduɗo, andu wondema on ɗon o teddinano. Teddungal ko andorta, ko ngal jonnuɗa jama on, na ngal hendirɗa ngal. Min mi teddiri wo, ngal mi jonni ngal. Si mi jonnataa yimɓe ɓen teddungal, anndu min mi teddaa. Donc, ɓiɗɗo on, an biro makko, an baaba en makko, si o fuɗɗike ƴoƴude seeɗa, anndin mo wondema ko o neɗɗo à part entière, jonnita mo teddungal makko ngal. Hara tooñaali mo. Hara a jaggitaali e hoore makko. Anndina mo wondema ko o tosokun, kono himo mari même poids yeeso ma ke goɗɗo goo. Ɗum no waɗa batte e ɓiɗɗo on, no o janngirta non, no o développorta non. Ɗum no waɗa haa ko wiyetee kon ka psychologie, estime de soi makko on heɓa tugalal mawngal daroo, tawa o waaway anndude kanko kadi ko o neɗɗo. Ɗum non a fuɗɗoto ko ka woni ɗon boobo, mahiron ɗum seeɗa seeɗa. Ko wiyetee teddungal kon ko seeɗa seeɗa mahirta e boobo on. Ɗum no waɗa batte makko si o janɗi. Haray toɓɓere tammere ko yewteten ɗon ka sakkitorde o vidéo ɗo, ko anndingol wondema dépense mo ñamminta on ɓiɓɓe ma ɓen. Mbuuɗi ko ɗaɓɓata ko faggitotoɗaa kon ñammina ɓe. Eto wona hara koko laaɓi. Ɗum ɗo ko ɓuri sappaade ko worɓe ɓen, parce que ko kamɓe woni yaltude ɗaɓɓoya dépense. Anndude wondema sa ñammini ɓiɓɓe ma ɓen ko dagaaki, ko wondi e kansum, ko wondi e janfa, ko wondi e riba, anndude ɗum tigi waɗoyay batte e ɓiɓɓe ma ɓen, waɗay batte makko tawi o janɗi. Min naali noon fii batte on waɗoya e makko woni o wonay kanko tigi responsable ko waɗɗa hoore makko. Ko woni haray ko kanko waɗay batte e makko, mais ko on wonoyta responsable mum. Haray enen ne'ooɓe, enen faggitotooɓe, surtout Europe ɗo, wattanen yila e ko ñaameten kon, wattanen yila ko ñamminten ɓiɓɓe men kon. Ɓay en anndi wondema si aadi ñaamata ko laaɓi ko daggi, hay duwa makko ko kala anni jaaborta, si wona hara Allah yurma mo tun jaabinani mo. Haray o vidéo men ɗo yen hatta ɗo, yen anndintina tun jamaa on wondema yo ɓe yiltito e binndi ɗin ɓe jannga. Needi ko métier. Mo waawaali métier on waawataa ne'ude. Sa waawaali ne'ude, Allah lannditoto ma kalifu. Ɓay yamarno atuuji ɗin fof fii no ne'iɗaa boobo ma. Haray en ka sa'aaji arayɗi, inchallah, e vidéo goo yewten kadi e toɓɓe himmuɗe fii neediiji e ko battinta e ɓiɓɓe men ɓen kon. Ma salam. نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أساي Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. دربا سحيق العطايا به بدأت ولكن.